assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe a yawa Piindi TV won ɓe nder leydi Sénégal hay caggal leydi on calminama on bismama nde jonde noon ko jonde heeridi mataw tubako mbiyata ko ɗum plateau spécial nde tawno won ko kuccuɗen walla won ko kuccanɗen koko wiyete Sargal Daouda Dia rutude teddungal on ɗon ministre kesso kalfinade ko fate banggue gaynaka leydi Sénégal ko kanko tigi sukaɓe wendu bosiyankoɓe daari gam ruttudemo teddungal e oɗo alet mo paɗen ɗo e wuuro lamorko ngo Dakar ɗum jeeyi sababu jonde nde e oɗo ñalawma hande ɗen joddi e biteɗo Mansour Niang mo ganduɗa ko cukko hoorejo fedde witende association des ressortissants de wendu bosiyaɓe tawi ko jooɗiɓe ɗo e wuuro lamorko ngo Dakar ɗum ko to banggue junggo nano ɗo junggo ñamo ɗo o wiyete ko Abdoulaye Kane kamne ko trésorier moftowo ngaalu nden ɗon fedde nde kalɗen ɓeɗo foof noon ko ɓiɓɓe wendu bosiyankoɓe kañumen gaari haalande en lelgo oɗo programme kuccaɗo e ko yewite ɗeɗo balɗe ɗe paaɗen ko adi hay hunde en dokkat konngol Mansour Niang o salmodira yeɓoɓe télévision Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi Mansour assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu bandiraɓe yeɓoɓe Piindi TV on calminama on juurama monsieur le directeur Amadou Moussa Anne mi salmini mi juurimama monsieur Abdoulaye Kane trésorier ARWBD a salminama en calmini kadi président meɗen hono monsieur Adama Niang en calmini kadi aussi hono monsieur le ministre de l'élevage et de production animale monsieur Daouda Dia donc en mbaɗimo félicité kadi ko heeɓi ko yo jokro jaam donc en calmini dendagal bandiraɓe fof kala yewoɓe Piindi TV en calmini dendagal bosiyankoɓe kono a jarama ɗum noon a salmitama annene si kela eɗen cekki bandiraɓe calmitimama en garat junggo ñaamo Abdoulaye Kane hano woni trésorier fedde nde calmina yeɓoɓe télévision calminora hen kadi ɓe ganduɗa ko dendagal heeɗiɓe oɗo saaha assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Amadou salminama juurama salmitama en calmini vice président Mansour Niang en calmini kala jeeɓo Piindi TV e wonɓe ɗo e wonɓe diasparaɓe fof en calmini juurima ko ɗum ko comme no mbiruɗani tan ko eɗen paye ala ɗo ko wadde sargal monsieur le ministre Daouda Moussa Dia eɗen mbi kadi ko heeɓi ko yo jogoro jaam amin yaata ko ɓurata e wondandemo e wonande leydi aussi donc en calmina tan ɓen en gaari pour ha yewtude e ko faye alede ko woni journée sargal o donc mi wattema konngol tan a jarama ko noon on paami gam nadde bundi yewtere nde eko yewti on ɗon ñalawma tijjaɗo en dokkat konngol Mansour Niang o wawa yewtidde bandiraɓe ko yewti e kuccam on ɗon ñalawma ko adi foof holko woni ndeɗo fedde e holko fedde nde jogui to banggue jokkodire hakkude muɗum e Daouda Dia. merci beaucoup monsieur le directeur ko adi fof ko jarnadema weltanade bandiraɓe fof donc fedde ndeɗo ko fedde développement fedde darinide wayno bosiyankoɓe wonɓe ɗo e Dakar fedde nde noon waɗi sababu waɗede créé à cause de Daouda Dia nouveau ministre de l'élevage kanko mo jeeya sababuji gandama fedde ndeɗo waɗa créé en 2012 e donc noon kedde nde guila 2012 ha fayidema hande omo daari hen darde wande fayida ko suuɗi e ko feeñi foof hamin jiiye golle makko hamin jiiye darde makko ko gollal fedde nde jiida kadi ha toon to wuuro to ɗum tawino fedde nde woni tuggandema hoorejo fedde nde ha fayma membre bureau ngo ha fayma fou haɓe wonɓe fedde ɓe fof donc noon darima yiiɗi waɗedemo sargal woni ruttudemo teddungal ruttudemo teddungal noon sa yi neɗɗo rutti teddungal won darde mo daari ko suuɗi eko feeñi foof omo wolla kadi e fedde nde ko heewi min kaldo e ma o mbeɗa laaɓa ɗum ɗon wonko heewi hen rewe junggam wonko heewi hen ko fedde nde namdoto ko min yettinta donc no ɗum saabi fedde nde hannde yiiɗi ruttudemo teddungal o dimanche garo le 22 octobre 2023 ko holno programme o jogori sifrade e ko yewti duttugol teddungal monsieur le ministre Daouda Dia. donc no programme o jogori sifrade donc ko à 15 heures fuɗɗoto e ko ɗum min mbaɗi précisé 15 heures 0 minute toon to Guédiawaye programme o noon waɗi ganndama des invités d'honneur mais les invités d'honneur min gadiri ganndama diaspora wiide bosiyaɓe hono Souleymane Kanen Oumar Barka Mbengen hono Mamadou Konté hono Harouna Camara en Abdoul Sangoden donc ɓeɗon ko yimɓe darniɓe wuuro ngo kadi ko yimɓe kadi darniɓe kadi to Daouda kadi yimɓe jokkodiriɓe Daouda no feewi hamin gandi golle mabɓe e darde mabɓe hakkude mabɓe Daouda e hakkude mabɓe kadi fedde nde aussi fedde nde ɗo kono centre nder wiide bosiyaɓe kala ko diaspora de golla maale waɗa e heewi rewde e jungo fedde nde donc monsieur Kane wonko andi hen en tant que trésorier donc programme oɗon ɗon hamin jogui cellule organisation kamɓe kadi ɓe jarani hen caggal wonto ɓe keedi hen no feewi donc noon ko yidde tan jarnade Daouda no feewi e hollidde ɓe gandama bandiraɓe aduna o
darde Daouda ni bosiyankoɓe par ce que kanta minen tan bosiyankoɓe moni kala eɗen Daouda to heeden ɗum moni kala men kadi Daouda andi kadi to heeden ɗum donc noon ɗum ɗon jarani komin daro e nder koyaɓe tan mbiya ko ni mala ko nia kono min jiiɗi ko noddude bandiraɓe e dendagal wiyde bosiyankoɓe e dendagal guure tekkiɗe wiyde bosiyaɓe e sihilaɓe Daouda Dia pour wadde ganama Daouda Dia sargal taw yimɓe fof keeɗi ene daara ɗum ɗon nde no wiyatno nde cuɓiɗon oɗon ñalawma nde e on tuma hawri ko wiyatno tan ko Daouda Dia premier caisseur ton to assemblée nationale monsieur l'honorable walla maire de la commune de Horkoƴere ko yolde hakkunde o suuɓa e gouvernement Amadou Ba 2 minen ko no min noddirta ɗum woni e on ɗon gouvernement kesso o waɗa ministre de l'élevage et de la production animale joni noon holko ɗum changeata e ko yiwiti on ɗon programme donc o wiide tan alhamdoulillahi rabbil alamin minen alors que min woni minen bosiyankoɓe ha tente minen bosiyankoɓe wonɓe ɗo e Dakar woni fedde ARVBD par ce que eɗe heddi 1 mois pawɗo koko wone ko haɗema kono mede ministre de l'élevage min mbaɗi programme o min mbaɗi mo présenté programme o kadi min mbi kadi yo suɓade date mbaɗɗum arrangement min kollima le 22 octobre et le 29 octobre donc no on saaha noon kamɓe koye mabɓe ɓe gona koye nder pléniére ɓe gona ko commission soɓe gimmi commission ɓe paye e nder pléniére donc no kanko noon hamin gandi on saaha wala temps no fewi kadi en tant que député kadi ko wi wonde yim ƴeftu 22 o tan donc no bosiyaɓe kala ko ƴefti tan kanko mon caggal bosiyaɓe eyyi min ƴefti kadi délégation min jeehitom ko joddade makko on saaha won soko goto wiya Mamoudou Dom dendagal fedde foof duuni momo par ce que min mbaɗi reconnaître golle mo golle fedde nde yo Allah nawmo yesso yo Allah nawmo yesso yo Allah waɗmo ministre yo Allah waɗmo ministre même pas 3 jours 4 jours ko waɗa ministre de la place machallah e caggal nde waɗa ɗum ɗo noon minen noon ko préparation min gonno golle min puɗɗino golle ɗum fewi kadi mbaɗi hen avancé kadi ha ɗo e hadde ɗum ɗefi waylu golle ɗe seeɗa kono alhamdoulillahi rabbil alamin e min mbaɗino créé des banderoles et des affiches e gueɗe goɗɗe paɗe noon ko fati affaire publication foof min mbaɗi hen ko honorable député premier caisseur à l'Assemblée nationale même publicité o ko ɗum yettiɗo e Piindi eyyi d' accord kono noon hande to min gonɗo noon min caaji hen gueɗe kewɗe kono nande affiche aji ɗi e banderole aji mum no créé foof min mbatti ɗum monsieur Daouda Dia ministre de l'élevage et des productions animales forcément forcément c'est ça en jeccito e monsieur Abdoulaye Kane kañumne ko trésorier so wiyama trésorier noon ene jeeya e caate tambiɗe fedde te wurnude fedde aussi donc anani ko Mansour Nia haali ko darde Daouda Dia forcément to banggue financement ji wallidde fedde nde wallidde sukaɓe wiyande bosiyankoɓe e oɗon ñalawma oɗon miiji wadde ko wiyete ko projection woni hollirde ko Daouda Moussa Dia heeɓi wadde walla waɗande toon to wiyande bosiyaɓe holko saabi cuɓiɗon ɗum ɗon beele ko won hen jiyani ɗum walla tinani ɗum walla non si yimɓe fof jiiɗum par ce que bon hande kala bosiyanke andide gandirde Daouda nder wiyde bosiyaɓe mais ko juste tan peut être saɗa nodda wona an tan noddata ma noddu kala jeeyarema emo jeeya he ma donc c'est tout à fait normal ɓe jeeya he ma ɓe kollaɓe oɗo woni holko waɗi par ce que yimɓe ne kewi wiide image kañum woni preuve quoi image ko hollirde ko woodi ko donc ɗum tagui min mbi hen mami mbaɗen jour oɗo mami mbaɗ image uji mbason tan haadde haala so tawi on kaali on kollat woni image ala haali ene wawi wiyede ko neɗɗo ma walla ko bande walla ko kanko jaaɗoɗa ɗum tagui mais image fenata ko en fait image fenata ɗum tagui min mbi min au lieu que haala ka heewa mais image uji tan pollira hol gonɗo oɗo gon projection no foti mintaji à peu près walla on tongani mintaji min tongani mintaji par ce que ko golli o wawa hejju toon heddo min cuɓo hen tan ko gandanɗa ko foti hollirede ko min kollir ɗum toon mais wona kam ko gandanɗa hoore ma min mbawi hollirde foof donc so min mbimi ko 30 minutes peut être jour noon comme no mbiruɗa ni kono ceerno wirni ceerno ari hen no fewi jour noon waɗi invité ji e waɗi kadi yimɓe ganduɗa ma kadi ko bosiyankoɓe kamɓe mawɓe nanɗo kadi ɓe foof ene gara donc amin mbaɗi yen jogui timing woni ƴettoɓe konnguɗi en e gueɗe bannon e neɗɗo kadi so arima kadi il faut kadi tinamo kola ko kam ko woni gueɗe bannon mais ko golli o kam so haalde gon min mbawa ɗum tan e nder 15 minutes 30 minutes 20 minutes non ko ça dépend temps men dal inchallah en tout cas ko ɗum programme uji en mbawi ko ɗum programme ko ñalawma goto naam kono oɗon jogui hen programme final mo ganduɗa ko final équipe aji ɗiɗi jaaɗi foof e noon ko wiyano bosiyankoɓe saabu hen banggue ko étudiant ji ɗi woɓɓe ɓe ko ɗanniyankoɓe bosiyaɓe tawi ko hoɗɓe to Parcelles Assainies final o cuɓiɗon ko stade Alassane Djigo de Pikine toonne holno programme o siforto bon mi arta final o seeɗan par ce que aɗa andi kadi enen furankoɓe kala to jaltuɗen tan so moni ɗiɗi en mbaɗa pelle heddi noon jamanu yahata no waylo waylo no wooda hen Allah waɗi ha minen
kam no min ngarɗo nde min gone pelle guila babiraɗa min jetti to min jetti ɗo fedda men yeyno comme no Mansour wirni haade fimaade mais 2012 Daouda ummirini fedde nde no ummirini fedde nde no min jeeya amama encore kadi min ji suwaɓe no manki voilà ko annotade seeɗa donc min mbi kanko hoore makko holno watte feere ha suwaɓe mbawa arde minen fedde nde min mbi ɗaɗa min jeeya min jettoya initiative goto pour min ƴeew par ce que neɗɗo kadi si a noddama en tant que cuulel ƴeew ko yiiɗi hono noddama e min mbaɗi organisé tournoi football ARWB woni ɗo e Dakar nde wonno mi waɗa équipe aji mbiyete guila 2020 aussi guila 2020 ça fait duuɓi tati ouais ça fait duuɓi tati min pettuno ha yetti final Allah waɗi hawre covid 19 o covid 19 o kañum jagguno ɗum nden aɗa andi yimɓe mbawa rendude kadi woodi misir aji ganduɗa hoore ma voilà koko ƴetta tagui min gacci min mbiya après min pari noon min jiiɗi fettoyde final o kadi bon final o tan min jinno fettude quoi min mbi ko Daouda watte parne final minen bosiyaɓe ko faye conférence walla ko événement ji min jogui ko Daouda woni parrain amen donc ka Daouda kanko watte parrain final o woodi micciɓe nder fedde nde mbi il faut que mbaɗemo sargal il faut duttemo teddungal e nder haade final o jour no mbaɗemo duttemo teddungal d' abord par ce que wonko woni donc si mi jii ha miijimo jottima mbi wonde ene duttinde teddungal tan donc wona e mere ɗum tagui bon final o ɗum addi final o quoi en fait ko hol jokkodiri woni hakkunde Daouda Moussa Dia hanke din kam désormais kala biyo dar yo ministre monsieur le ministre de l'élevage et des productions animales jafodon donc holirde wonde holko woni jokkodiri e jottodiri hakkunde makko e sukabe wen bosiyankobe bon hakkunde Daouda so abon bosiyankobe mbiɗa wiidema ko jinnaɗo e ɓesgu mbiɗa wiidema ko mumraɗo e miñiraɗo mbiɗa wiidema ko kayiraɗo e baɗiraɗo mbiɗa wiidema ko guiɗiraɗo par ce que minen Daouda yimɓe cikkata ko politique mais Daouda ko ɓiɗɗo minen ko min ɓiɓɓe manam ko ƴiyam waddi minen Daouda quoi avant tout d' abord ƴiyam waddi minen Daouda bon e nder ƴiyam ɗam noon caggal ɗum ɗon kadi eɗen gandi kanko mo dilla e banggue politique donc kam dingue caggal ɗo dilla e banggue politique kadi ene fof eɗen gandi golle mabɓe e weyndu bosiyaɓe aussi donc relation Daouda e weyndu bosiyankoɓe ko relation mo ganduɗa hoorema soɓe potti hay goto tukkora goto fof hokki goɗɗon ko foti ko hokkude ɗum surtout kanko aussi surtout kanko en tant que bosiyanke amin mbawi wiide so wontide ñamade en jogono peut être minen jogonimo ñamade par ce que eɗen fof eɗen gandi Daouda Dia walla e Harouna Dia honko mbaɗi nder weyndu bosiyaɓe donc ɗum ɗon wona sara fuuru mbiyami fuuru daw wona bosiyaɓe eɗen mbawi fuuru donc ɗum ɗon wona sara ɗum tagui luttude teddungal ngal ko wadde essayé rek mais wona hunde wawde wonde quoi en 100%. C'est ça. Mansour nde cuɓiɗon mo kanko monsieur le ministre nde ne gaddanɗon mo lettre walla programme o on cuɓimomo rokkidemo teddungal holno ɗum waye makko hayso tawi ngal namdal ko kanko jeeyno ɗum kono malheureusement wala ɗo ko holno ɗum waye makko to banggue weltare. Merci monsieur le directeur. Donc ɗum ɗon minen min jogana addude makko e batte kanko monsieur le ministre ko minen bosiyankoɓe tan fedde nde joodi jowridi no monsieur Kane wiri ni pourquoi pas mbaɗen Daouda sargal fodde darde mo dare fedde nde fodde darde momi nder nguru ngo kanko e Harouna mo woni ko donc no mbaɗemo sargal taw hay batte namda min mbaɗemo surprise gandinemo wonde en teddinimo enen ko tamo ko tan ƴeewe tan hol jour mo dañi tan o ara o noro ɗum min jewride koye amen ɗum kadi min pamotiri yeehi ha nder noon min gandi programme oɗo wona bosiyaɓe tan Daouda ko neɗɗo mawɗo kadi no Allah waɗa hande hadi Allah waɗi mo ministre ko ɓeydima kadi mawɗo kadi nder leydi he donc sa noddi Daouda tan jamanu fof noten donc no il faut no min jettitamo min jodde makko min jowde makko min jiiɗi haar makko ko waɗi min accueillir ko bismi min no moƴƴi kadi minen kadi bosiyankoɓe so min gaare makko kadi makko min kadi tama ko no feewi hayso o jogui haaju mala wonto fonno yaade o oppat fof ko ƴeftata makko ko jowridi amen baɗoɗomo ɗum ɗon noon wannimo fof hayso ittina 1 milliard rokki minen gandanɗa hono tawi tan ko rokka min fodde tan hakkude amen makko kodi min joddama kono haadir ni égal 0 kono d' abord ko waɗi fof holla min ko yeeso laamu ngo ko bismo minen ko wiya bisimil moon kaale ko jiɗɗon nde min gari nde noon min gandi programme o famɗani il faut min kalnamo min kalni programme o ha laaɓi ha wi ceer ha zetta min mbimo ko sargal min jiiɗi waddemo huccudema teddungal fodde darde nde nder fedde nde ɗo e Dakar fodde darde nde nder bosiyaɓe hande ɗo e Dakar ka ambassadeur amen kala caɗele momin jeeƴi woni social woni fof n' importe comment min gara somin jettinima a réglat ɗum min kalima ɗum ha paari min kalima kadi affaire programme final o kanko woni parrain o wi ɗum ala basi eyyi donc no kaale ko jiɗɗon e programme o namdi fof donc mbeɗa caggal Allah caggal moɗon ni huyminan te effectivement wonko waɗi hen ko waɗi fayida eyyi programme o dendaka no wonna ɗum o fewna ɗum
bosi ko mbaɗi dawda kadi yarani caggal non dokkodiren aadi mataw dimanche inchallahu rabbi toon to ravin ɗo e Guédiawaye kono kadi final on ɗon mo kalɗon toon to stade Alassane Djigo cifna en tan mbiɗa elle programme sargal o ko 15 heures dimanche le 22 programme final o aussi ko à 21 heures c'est à dire ko jamma toon to stade Alassane Djigo ɗum noon ko weltanade on andinde bandiraɓe kadi ñalawma mo jaggama ruttude Daouda Dia teddungal noon no mbiruɗon ni ko ruttude Sénégal fof teddungal ruttude weno bosiyankoɓe fof teddungal ruttude aussi Fouta fof teddungal ruttude département de Kanel région de Matam fof teddungal sababude golle makko e darde makko mantiniɗe ɗe o waɗi e diwan o ɗe o waɗi aussi e nder leydi Sénégal saabu Piindi TV ne setti kalɗo faye yaade e nder leydi ndi wonto min jano nokku no wiye joppol belmuk je pense que c'était en 2020 début 2020 walla fin 2019 gonɗon wuuro mbiɗa sikki ne famɗi yimɓe anduɓe ɗum surtout banggue fuutankoɓe kono noon nde yetta toon nde cikkirama taw ko weeru boosiyaɓe woni hollirde wonde gorkajo golle makko ne jaaji e nder leydi Sénégal wadde so tawi on programme ne waɗe ruttude mo teddugal eɗen mbawi wiide ko hunde wande fayde ɗum noon ko jarnude on onon arɓe ɗo gam haalde oɗon programme kadi suɓiɓe aussi ruttude teddugal kanko mo ganduɗa woni Daouda Moussa Dia monsieur le ministre eɗen mbiyamo yo jogoro jaam ko waɗna ko mi hokka Abdoulaye Kane konngol mbaynigu o waynodira e bandiraɓe dokkodiren aadi dimanche ok hande min jarnimama par ce que bon nomi garɗon emin keɓana caɗele gote kadi en jewti min kalli ɗo ko ganduɗa hoorema wonno wayi ganden ko voilà quoi wodinoy kadi ganden ko alɗo numori hen ko di ɗum ko eɗen jetta kala bosiyanke aussi wonɓe ɗo e wonɓe to bosiyaɓe to e wonɓe to diaspora o par ce que so tawi bosiyanko mbawi rendude enen mbaɗa sargal Daouda Dia kamɓene ɓe keedani hen caggal quoi aussi koɓe tinni wonɓe diaspora e wonɓe ɗo e wonɓe Fouta ɗo donc en jetti kala bosiyanke en guitti kadi kala jeemowo Piindi TV kala Foutanke kala sénégalais donc eɗen mbiya kadi en tant que monsieur le ministre ko hokka o eɗen cabbe makko gueɗe kewɗe yo Allah hokkumo Sénégal fof sabbe makko donc yo Allah hokkumo o waɗa réussir ko hokka o ha yimɓe fof jiyen koye mumen donc en calmini en juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a jarama seydi Kane konngol mbaynigu monsieur Niang donc ko wiide tan alhamdoulillahi rabbil alamin Allah addi en ɗo jaam en mbaɗi émission kadi ɗo jaam kadi en gayni ɗum alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum yettata Allah donc wiide ko janna tan wiide bosi ko fof par ce que ɓe liggima ɓe tinnima par ce que ɗum ɗo wona hunde webde rentinde yimɓe ɗiɗo ma yimɓe tata weeɓani ala haali dental ko ngaldaɗi ɓe janani kadi diaspora wiide bosi fof no fotiri par ce que diaspora ɓe tinne bosiyaɓe guila hanki taw wona hande donc so wi diaspora noon numéro 1 woni Harouna Dia woni France naɓe wonde woɓe wiide bosiyaɓe Amérique naɓe wonde Gabon naɓe Congo naɓe e donc pelle bosiyan koɓe fof ko nande ɓamtare en ko nande potal en ko nande holiyan a famidi e donc ko nande kadi aussi fedde rewɓe wonde ɗo en kadi wiide bosiya woni nene men Kadja Mengue ko debbo bosiyanke kadi darniɗo kadi bosiyaɓe e rendi kadi dendagal rewɓe woni bosiyan fof tawi ɗumen woni fedde wotere woni kadi neɗɗo goto kadi kamɓene kadi caggal Allah caggal Daouda ɓe goni kala programme Daouda ɓe mela luppude hay saaha goto kadi jarnade kadi dendagal mawɓe amen wonɓe ɗo henna kono baba Amadou Niabe en kono ceerno Oumar Sall en donc dendagal bosiyan fof dal min beltima ɗum min jardi ɗumen kadi ko wona ɗum ko kadi ko wadde lancé message tan bandiraɓe fof kalif mabɓe Allah Daouda monsieur le ministre Daouda kadi kalif mum Allah kadi yimɓeɓe par ce que nder région de Matam ha tente département Kanel hay goto wawa dañi ko ɓuuri Daouda to banggue leader côté politique donc no Daouda kala ko dañño ko faate affaire développement gartam pour région de Matam wawa yaade yesso département Kanel wawa yaade yesso waɗini ɗum yimɓeɓe donc no hande noon Allah waɗi ministre kanko noon kalima ko Allah département o kalima Allah région o kalima ko Allah dendagal Sénégal la fof kalima ko Allah sohaɓe boyno bosiyankoɓe wonɓe ɗo henna donc jeunesse o toujours iɗi yiiɗi heɓde ganduɗa hooma to dañgui jeunesse o toujours iɗi heɓde ganduɗa hooma to jaggi donc ɓe andi omo hetti en omo yi en omo nana en e kala saaha donc no amin kalfinamo jeunesse o amin kalfinamo kadi dendagal kadi enen koye meɗen wassalamu ɗo jinno wañina kadi ko wona ɗum ko kadi ɓe évide dendagal militant ji Daouda Dia fof collectif ganduɗa hooma Daouda Dia e wonde Amazon Daouda Dia e dendagal militant ji makko kotto mbawi wonɗo e Dakar nder Sénégal min mbiɗum bisimilla e dendagal kadi ɓe liggotto secrétaire uji makko technicien ji makko e wonde conseil technique makko wonɓe toon to ministère de l'élevage e wonde kadi aussi ɓe uppi assemblée ɓe fof min jefiri ɗumen ñalawma o min mbiɗumen bisimilla kamɓe fof yoɓe gaare kewal bisimilla mabɓe 15 heures noon ñalawma fuɗɗo ko 15 heures min yiiɗa hay goto ara ganduɗa taw 15 heures pawɗo 15 heures min jiiɗi yimɓe fof gara e 15 heures on ha 19 heures ha 19 heures demi ɗon to ramen ɗon wontera so tawi ene paari yimɓeɓe dañca caɗele yaade stade min mbaɗi programme déjà otoji ma won ɗon otoji ɗiɗo goni ɗon toon spécialement so tawi sargal o gasi ƴeftu yimɓeɓe nawa ɗumen stade kadi affaire o kadi ko waɗa bien programme e ñalawma o sécurité nan toon
organisation nem to pour yuɓɓinde golle fof nen toon ala fof ko bañki en fof ko noɓe han mbaɗi ɗum préparé donc mi bismi yimɓeɓe yoɓe gaare keewal bismi non makam fof wassalam mi sabini fof mi juuɗi fof kadi wona ɗum ko kadi kaalo juumata ɗon sa ko kalimi hotta wonko juummi hen mi haygimi hen kadi yafuya merci beaucoup machallah on jarama ononne on jarama Mansour Niang wonɗo kañum woni vice président fedde witende association des ressortissants de wendu Bosiyaɓe ɗo e Dakar wondude trésorier woni on moftowo ngaalu Abdoulaye Kane kamɓe garnoɗo gam haalande en kuccam ko yowiti e on programme ruttude teddungal Daouda Moussa Dia en nani hen konngol sargal noon ko konngol tongude tan pour famille bandiraɓe kono ko konngol ruttude teddungal mo ganduɗa kam woni monsieur le ministre Daouda Moussa Dia maire de la commune de Horkodjere kadi ko monsieur député hay so tawi hande o iwi toon to assemblée nationale bandiraɓe aadi o ko alet le 22 inchallahu rabbi sanga 15h toon to Ravin ɗo e Guédiawaye e 21h toon to stadium Alassane Djigo de Pikine en beltanima to caméra to ko Djibi Dieng kañumne ko gorko mbo Kanel to banggue montage ko Ali Fall yo Allah hokki en hawrude dimanche so Allah lamɗo jaaɓi